ayi seydi Diallo e garde deuxiéme phase banggue meɗen ndiyam ha joni ko yimɓe ma e sehilaɓe ma e famɓe en mbiye pullo keɗo toɓinde maɗa welto yeɗi pullo keɗo toɗo banno welto kala weltini e jonde joɗande Diallo ayi deuxiéme phase o jaren ɗum bakku worɓe canadama sanani kaka society aduna ko neɗi tan haari ala e muɗum kaari meɗi wiide kaari meɗi jamaati ala barke wasi ala molla ko gonɗanɗa ayi woɗima fo wayni mama ko juri goɗɗi o ko daña ko wasi ko gonɗanɗa Diallo Amadou Abouyel kalɗen jamdi kadi jamdi jamdi Allah wala ko sa arte deuxiéme phase banggue a arte 96 o saydi fini miniraɓe wettirteɓe jonde joɗane nde Diallo Ibrahima Diallo Ibrahima Mamadou Diallo Amadou Samba Diallo Alsini Samba e Diallo Alassane Samba e ko hettotoɓe fakele Dakar e wurdu o waɗa desaru ndiyam hakkude gaynako e jikkowo gonɗo banndirɓe tampele heɓe gagne wase ñaade ñaade nangiri fanɗori jamde jamdi Allah wa gaɗi yaɓi wawi ñagotoɓe sodawɗo dawɗi sammiɗiɗo bagere Dakar alhamdulillahi rabbil alamin Allah somi tawtorama pulagu ine yewte e dow inde Sow Mamadou saɗo joom 140 goɗɗiɗi Sow Samba Mamadou Sow Demba Sambi Sow Mamadou Alas o waɗa min ugi e ujunere ɓuuɓi soppe a waɗi jikkuma tampele ɗeɗen e wase ñaade ñaade jamdi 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 Allah wala ko pullo ko dogani Diallo wiwani ñagoto arnajo mo yimɓe koɗino mamu ñande sare kayna wayno ɗo bisimilla ma si Kalidou Hamadi ay so yaare siɗɗima hoɗɗuma ko jikku kanko so Dawde Ibra o wima kay toon min ugiya ujunere ɓuuɓi bisimilla ma jokku jaɓe joni jottori canarajo mo saɗani ka fadami seeɗa de hadema nadde e sanaraɓe si Kalidou Hamadi kalde e Diallo Amadou ko pullo jewteɗo sukaɓe wonɓe fulɓe rimɓeraɓeɓe naɓɓe kawtiraɓe kase ɗo Sow Mamadou Sow Dawde Ibrahima Ba Samba Mamadou Sow Samba Mamadou so weltinirɓe jonde joɗade nde sa wiye e indema belti o belti Allah baraka ayi aduna ko jiiɗa ko yo meeɗi tan haari ala e ɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi waɗa kaari meeɗi joga ɗum ala ko ari koma sana laamu Allah ko bakkiɗa onga Allah Kalidou Hamadi bisimilla ma jewten pulago e tawno moni kala ko tawri fatum ko wallahi ɗo min naatiri jannoro sof o min mbi saydi sembieri jambar tono jambar la ay leydi accitimi yewende aduna haɗo waɗata yo naga nange jaɓaɗeɗa jigaji nooma Diallo Amadou Abouyel umma Kalidou Hamadi o haalna haala sanaraɓe nokkuɓe ma saw guese men bisimilla ma sen mbi ceernoor noon heccere leydi wiɓe ni kanko noon en nawti mboɗo tari artamudu samba Allah labode ba jeeri kanko nan ɗuɗo galɗe cuuɗo nacce o ɗiɗo ñiƴerga jalleji moro tanora balabinaji sanko bisimmaji sondu o duminama ceekoje gorko pullo o ɗaɗima ɗoyɗi ko ga acci dimine yewede aduna boy albarka ñande nokkude wiyete groupe am ɗo gorko pullo wetti Allah
23 mercredi 93 o ɓuɗɗo heddima e jiino ko boni ille koyno jambaɗi ɗuke ɗum ɗo ɗikkine feccidi gallaji ɗuɗi felli koɓe men ɗi gayna kadi mbiɗi allah jogui jaade mbaɗi ñaane ko nanani so les 12 plus c'est moi bonani ration mankaɓe zéro ko yaɓenaɗo o Mamadou no bawɗo gilloyi ko fulla jeeteɗo ko hoore makko o teñƴini ko jonde joɗade nde kanko Diallo Amadou o ɓuri jewteteɗo e minen sukaɓe wambaɓe joni kadi ƴewta pulago e sukaɓe fulɓe kadi joni minen ƴewta pulago e joɗiɗe sowo dawde Ibrahima Samba Mamadou ɗiɗoɓe jooɗiɗo e faaɓe heɓoyade gese ɗo hakkude gaynako ɗiɗo guiyeyen sama nabadiade kadi holla ɓiɓe felleri o cuuɗi goto ɓuɗɗoma bonani jikko lawlade hen ɓurma ullumaji gueroɗɗi ko pirgannoɗi ɗi garima sikkali ɗo aduna ko meeɗi wiyama so ɓure 10e région ɓuure wajji ɓure kaydinde jooɗo sammenayo ɓuri ɗo e capital nouakchott ɓuure ñande kala yo ñande kala ɓuri o jimo nafo woɗo ɗuɗo ɗonɗo e ladde gorko jogol woni pullo jogol pullam ro kettani ñamini tournari jalni nane albarka gonga allah mbaɓede dakar haali gonga so wawetake ɗi wawetake elal ma e neldal ma kaaliduma ko yii mbiyama so albarka coggu noon wona ñande sooda jari tan so ay ngare mi woni o wonnataki mi wonani o ittataki muya Diallo kasen ma nani an o e bande en ɗo e seydaɓe ma e ɗiɗo ɓoggi noon ɗi naten ɗo jooɗi min segidaki ɓoggi ɗi minen fewni ɗuɗi amen min fewnan ɗum aynaɓe sannorade ayi nokkuɗo wiyete jalli jeeri tolli waɗi jamma samalama demba yera jamma Diallo Amadou no kadi wiyeteɗo ɗumol Samba Abdoul ɗum so yettima kadi wiyete ɗumgol Amar ɗono gaccu kadi wiyima toon jeeya ɗum soodi wiyete jellimi gaccu toonima toon jeeya woni fulago ɓuuri kani o e fulago Sénégal o ay kodde o baɗi ɗimmi toon sako ƴeewel tama no bandiraɓe koɓel ɓuural ko jiiɗa ko e ndonu barke muynete ñalande soode albarka seydi Diallo o Samba jolol kalde doni heɓe tan ƴeewa sey ñaade ñaade o jikalminima e joɗinde sukaɓe wonɓe fulɓe yimɓe tan eɓe jooɗiɓe ɗoɓe minen sukaɓe wambaɓe jooɗiɓe ɓe jewta ɓurako ɗum inde sowna ko goodu o tawde Ibra ɗumma sanke sango gila weltama no bandiraɓe ko ɓenɗiɗo pouvoir fort jagge holla fulɓe felleri o cuuɗi arno mbi arnade mbi ko bonnamama e sare dayna Saydou dogata Saydou dulata Saydou dogata aduna ko meeɗi tan haali ala e muɗum si kaali ɗo hammadi arino e zaman uji meɗen so en koɗi jaru kaalen haala buubu arno kala ko amina kala jalo kaalen haala hakkoɗejo hammadi ham pawate yelle kaalen haala umro sodonde e mamoudou e malaɗo ɗoji bonde fewjanama bonde jii bonde marade waɗi kiifa bonde ha bonde samata bonde marade hande ñakke ɗari bañe gara on mbiyen hoore moni gaynako baali alhamdulillahi rabbil alamina allah fe zamanuji men sen jooɗi men koɗi jaru kaalen ñaam golluɗi sukaɓe woni ɓe meɗen to wonani nani
bisimilla ma sikkaji Mouhamadou sabu tuggal ma ko e melko ha yewtani ma ɗo wiyete hoore ñiwo adan ma to wiyete Fodiya Mama yahan ma to wiyete Haydi yettonoyi ma to wiyete Nagara ha adan ma ko ceeri Mauritanie e Mali ɗo wiyete Fouta mbiɗa wawi addema ha ɗo jewtana pulaku o somi ittima ɗo noon mi nawma ha to wiyete hakkude tise lakke a jaam ɗon jengel hanɗo o heddi kucci ngari sabbo arani pulo leɗi leydi fullaka ko tise lakke a jaam aduna e jalade tan ɗuɗurene kalda e jalla Amadou Abou Yeli e joginde kiƴƴiraɓe wondirde jonde joɗade Ba Moussa Bayal e Ba Moussa Hammadi e Ba Ousmane Bayal e Ba Abda Bayal ɓeɗo ko miñiraɓe o yawaji o wima desa o wiya bisimilla ma si Allah ɓuure saydu noon saydu ɓuure men nokkude wiyete Nagara jaati juɗnani koɗo walani gum nayi mbaɗi ɗeɗo golle koye jannaraɓe ko salani kaake ay o fullo mi yima ɗum haalno walla e timi ko non ñalande golle ɗum Allah ɓuure saydu noon saydu ɓuure nokkude wiyete hoore ni won joom cekkoji mo jo yillaji kaldoji gila naati huɗani jannaraji so Allah ɓuure saydu ɓuure men nokkude wiyete Melga kala la waɗi kaake mbarɗi kafe wonde gande dimade fullo o sali yaade jannarajo ko salani kaake so o holli noon kanko woni umoro wen sago donde o sogu donde woɗɗum donde elelende maɗum tomoro balabinaji tan o ɗimmaji sendu o ɗum ñama ceego wonde jannarajo so moƴƴere hatta maayi wakere wanga ngalu hatta maayi wakere tangaru andal hatta maayde wakere tangaru ɗumne haɗanno tawi yata jannarajo ko salade ka kampa jombal ɗimak Seydi Diallo min gonji to ordinateur o faati ɗum sukaɓe fulɓe ne jooɗi par goto goto inchallah non e ɗe mamiraɓe mumen jewteten o gila hanki ha hande miɗen jewtaɓe tan ɓen min jooɗodiɗo jooɗi caggal ndemin goppi ɓoggol cannarajo o ay min gooti to jappere tono jappere jappe wuyɗo e ladde bañan tono bañan albarka sappo kuɓɓa jaɓali gotal luɓa gañi ñalli waali tan ɗo woni lande 2010 ñande men ele heddiya ayi tan bele heɓe gañewa señade ñae to gañ ñallo ɓe joani ñama tan so mamadou ɗum woni sukaɓe wonɓe huɗiriren moɓe tegi jonde nde ene wayno hande ɓe jooɗiɗo to e ɓiɓɓe makko seni baɓe ɓe jooɗaki ɗo ɗum wa wayne ɓe jooɗiɗo sabu inde maɓe taweteɗo e ɗum inde bayrawa kay yuɓɓuri jalaside ñawna ñalaade e ñal Ibrahima moɗin Moussa Moussa bari Samba Dem ma kay toon min yawnire pour tawa ko ɓen so kanko seydi to albarka jogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamde tati o jamde jam ñalla waala so dawde e firaw so leydere wi taman hani wonde tembere uyde so mamadou huuɗo hani hano muɗum ɗo de sa o wiya ko tembere wakede gandaɗo ɗi postuɗi gona badaji ande ko ala kalis ko bada sa heeɓi kerta waɗa toon mi haalani yimɓeɓe ha heewi sa hawre gorko e mbiyatene hoɓa deftere ƴakka woto namno mo wecci ujunere o ala fulla albarka bele heɓe kadi ƴewa señague ña e ñamiri faɗoji jamde jam ñalla waala so tawno ita kaltini mi salminima sow e dow inde so haabi Amadou e so Kumba Abdoul e so Dieynaba Abdoul so Hawa Ikra
so may minisra dedo ko bandiraɓe makko ren ɗo yewa kay sanga Allah ko wima kay ton miɗu gew ñere ɓuuɗe koye weltama na bandiraɓe fof belɗo ene woodi kay so tawana ko tawena ko odde hunde haajuji so mbaalu ɗo mbaɗoni gadde so wiyama so tawde wiral bal ay jammoje so jomiraɗo subhanahu wa taala jami gorko noon no huuɗanno mere sakadera wandu e summayi ay so a waɗi jikkuma fakede dakar sa yiɗi seeɗude yimɓeɓe dardeɓe tana ɓoye mbiyatuma waɗi jikkuma so jikki jambere hande jikki o moƴƴani seedi so Allah yittima nen ɓedde wonde sa moƴƴa taw so tawde iwira sa manama taw sa jamma ma taw a tawi jambede ɓooyi sikilade kala la waɗata kaake ɓarne ka tooda e gande dimaji mata anda cannor koko firtata ande mi firtata ɗum kullaɗum bisimillo tan kono fatami seeɗa de a kalmine debbo amadou abdoul jew seeɗo seydi sa weeli ñagadda metti ñaaɗo dirde e dow inde so mamadou abou so abu yero ɓeɗo ko mijiraɓe makko ɗo ni takala e makko ɗumma sawo jeeya dow inde pulago o yewno men ko ɓettino e aɗa andi jawdi aduna ndi koni mali booli ɗum wona saya booli jubbuɗo o woppat jubbonaɗo o woppat so albarka yama sah so mamadou woni ɓe heeɓe kamɓe wasa ñaade ñaade ñaguiri baɗɗo jomɓe jom ñalla o wima ko kalata ko ine weeli sinkali ɗo amma min ɗugiya ujunere ɓuuɗi bisimilla ma japperi kono jappe wuro fiɗɗo e ladde bañan kono bañani haalanima sa tami hunde dillani bagele dangal woppu ɗiɗɗo ala hen kamɓe mbaɗi en ɗiɗɗo o ɓoyande ma bo dilla nan donc pour femnodirmi ɗo o joni o wona kittaɗo barke abada kilay mamiraɓe e jannor kurelaji wiyama so albarka ɓerde ma nde ala pallanteje fodde arde boyine rewa hen ine renna so kamɓannani ndan fiyama cam wiyaman ƴeesima e asamane paɗe tati ine ko jogaɗo ɗomat nene ma ɗo ine yewtuma noon mabo ma juɗo ma habib ma jeyl ma ñeño ma mba yawaji ma tuwa fanu wiya bisimilla ma sikali jeɗiniraɗo nda kate ma hokku en ñeñde ma aɗa nangde ɗum so kala ɗo waɗi kate mbarni gaɓe wodde kandi dimaɗe aɗa weɗi moolade nan fullo catto jorgal o belɗo wuuro o ɗummo dañƴo renda o albarka to e laaɓi soɓe hooti leydi meɗen jiɗimaka wiyaɗen jiiɗi ande kay ma wiyen jiiɗi basa ɓurma e kaali maɗo ba gene jangaru ba demba jangaru bawɗeji demba jaaji en jiiɗi noon nanat inchallah ay sa riwi waɗa jaggi ɗum ha ɓani ɗum duuɓo leɗɗe kewɗe keɓat kuuraji ba gene dangari ɗimo waɗi eɗen mba yaara en kaala lamɗa laajiri ni so albarka wiyama fullo so sa yewti gorko fullo wallahi buuɓel kada fawta fama sabuji mum wonaji mo wakki sa nawi men kelde ma kanŋe to baylo noon a wi ɗum mbiɗa yiɗi hunde wima ken ɓeydi ɗo seeɗa tan ma woni jalo ma woni jambere heɓɓi wondi ko anda jabberi tono jabberi ay aɗaɗa andi bilay mamiraɓe ko ɗum woni ɗi mara sabbuniji ma ge ñeeñago bagele kangaru mo non o fullo ittani en ɗum ɓooyi tan wutti noon aɗa yiɗi itade neɗɗene hen ma e dudala wiya ɗum hirni tan ana wiyata ni ɗi fulla hawata e tagata fullo mbiya yalla iccamno waɗi mini so si kaali to hammadi ko jewtuka ko ine weli kono fadani seeɗa jewtidene goto e jalɗi jeeri tiwadde waɗi campani sama lama dembayra jam jalla amadou abdoul jewteteɗo
wisuuɗi menene wambaɓe yewtoɓe hamdullahi tawi wulma de sa uɓe koye rewɓe ñeeñi ɓe yoɓe bel onga allah albarka wonɗani hunduko kono ko dokkal waɗani ɗo kono nanata wallahi neɗɗo ɓe noon kaani gayni ni ko doggo woni juwo kaɗo woni doggo alabulo so ko kelle allah ɓeɗi mbemani ko allah way kono somani wallahi han barka yiɗi o ani barka mbawa sa foñɗi ko fote ko fota wallahi ko ɓuuri tikka iko naɗama so mbaɗino gawni islamamaɗenama koyade ñaan sen diallo sa yewtama a taw sa fatama a taw aɗa miɗi ko boni ko boni ko bonani kone ma bonala ko ari tuma sonalama allah ko bakili anda sen diallo yidde wonde e fodde wonde e hande wonde fo wallahi woɗi ala woni mbeɗa woodi ɗa bonnani gonɗa ko arɗo karnajo ko yimɓe boynoma ene gaare kaynako ani mettani yagade albarka waɗi huno ko konani mayde konani boni tan en ko wadi sa aka ko may majje ko wuli den kam mabbe ta kadi daire kan na may biradam biradam ko ta kan ta ko mon yende ta mon to kadi min ta ko mo jamba Jallo Amadou Abou yen jerteɗo mi salmini tamaman jonde nde ko weltimira jonde joɗande denɗiraɓe o yawaki e duɗude Jallo Mamadou Aadi Jallo Oumar Mamadou ɓeɗo ko denɗiraɓe makko o yawaki kadi sang Allah goto ɗuɗitani sosalla so Abou Abdou wima kaytol samu guiye weltare mon no bandiraɓe ko beltude ko bara so no yiɗe koye comtiyo to yiɗe koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha balle tan woodi ɓuural ko jiiɗa koye ɗum barke muyɗe ñalani bismillah basi sellite ko
wiyata haali gonga wakene dangaɗo so neɗɗo ɓurani ɗum Allah so neɗɗo ɓurama gonga tam elemaji ɗi noon fettima ko lele sukaɓe ɗuɗude hayi kamɓe onon hay so kakano seɓɓiti oɗon jaafo adunay lakara noon ko heɓde ko weeli tan ɗum woni naade ali janna fakele dangaɗo hande en naati ali janna hakkude meɗen e sukaɓe fulɓuɓe hande en naati kawsara weeli wiyete fuɗo tan ayi baba karte ngallani e jungo mum mo doynaji nayne goto sowade ɗum e ñala ɗo gorko sa woni leydi sénégal yiɗa o ɗo kadi ganda yimɓe yimɓe ma Jallo Ceerno Amadou kalten ɗum tedɗira golle joɗande miiraɓe makko rendaɓe saha Jallo Mamadou Ibra Tijani Jallo Yaya Ibra e ba Ousmane Bayal e ba Hamidou Bayal e ba Dawda Bayal e ba Abda Bayal e ba Younous Abou e Jallo Mamad e ba Moussa Idriss ba Moussa Hamadou e Yitani Jallo Hamidou Dié Jallo Amadou Samba ko e leydi Sénégal Jallo Amadou Abouye joɗanaɗo jondi soynere katen o woni bakele dangaɗo ne ceertuɗa e goto mokkenaɗe o yitaka barkel seydi jallo men no watta noon ko wona jikkum moƴƴere ko jikku bonande ko jikku toujours en kalda e beele heeɓe ɓe ƴeewa señade ñane Jallo Amadou ko jewteɗo Jallo Djine Samba Jallo Adama Kalo Itare Moussa Samba Ouma Samba ɓeɓe farmata waɗiraɓe ko wetti ɗonnoɗe ɗum warde muyne ñalade soode albarka wata bonta Allah a yiide wonde fodde wonde haande wonde ko wallahi wonde ɓuuri ɗa wonnani mata an yimɓe ma e sehilaɓe ma e bamɓe en kolli koɗeteɗi ɗi e wayni bayleteɗi ɗi ko wallahi ko ha beltoroɗa e tawno ko timmine yimɓe ore andude ore ko ayi andude nayi andude be andude baali andude ɓuuri andude ɓuri fof hay kono wallahi andude ore ko ɓuuri aɗa andi hoore ma aɗa yiɗi hoore ma wawi hoore ma docteur wasmi gorko fulla mo dogani ñalloɓe wiwani ñagoto e babar sogataɓe soɗande natama wiman ñagotoɓe sare nde natama law dorake min calmini leydi Sénégal yimɓe foti so gase ɗo yettima to wiyete waljo ɓulaku taweteɗo toon hakkude gaynako e jikkowo hay goto min babbani inde ɓuuritoɗo woni kala teddinama jolle